Bismillahi rahmani rahimi. Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe télé men Pindi TV, on calminaama, moni kala innde mum e mbaadi yettoode muɗum. En ari joddaade mon, gooɗo joddaade mon, yewtere mon, yewtere men wiyeteende Gerngal. Tawi ɗowata ɗum ko gorko mo Ndinori Kaaƴel Toɓere ga jannga niwno, neeɓi kono sar ceene walla ƴoogooɓe. Jaɓɓe fof mbilti gumboɗe kono jammal ndendugal witti ko booɓe sagataaɓe. On woni Aliou Ablaye No Kanté. Yewtere men Gerngal hannde eɗen bismi gorko bambaɗo e nder bambaɓe. So tawi wiyama Bamba, kalda ko hinde e nder ñeñagu. Bismiɗen ko gorko bambaɗo, en kalta inde makko. Kono o nawi leeɓol, leeɓi dilloji lesdi. Omo hoɗa Fantan. Ko gorko bambaɗo o, inna wiya Buubu, Buubu Yero Malal Ba. Nawtama Bonji Wambaɓe. Tawi koye nder hettere nde wiye Lowre e Lombingo to Fouta Tooro. Hadam woɗɗude e haala hay batte, ɓaade omo jogii daande hoddundu, mi totta mo konngol, o salmodira e renndo ngo, o salmodira e yeeɓiyankooɓe Pin TV e yewtere makko Gerngal. Buubu, bisimilla. Jam Allah hiire e mooɗon, pulaaku heɗotooɓe Piindi TV, hakkunde gaynaako e cippoowo, debbo pullo e gorko pullo, mbona heɗoo nde ɗo yeewtere. Onon kala on calminaama, on njuuraama, on njettaama. Denndaangal heɗiyankooɓe ɓe, e denndaangal kadi ardiiɓe galle o, e denndaangal kadi yeewtooɓe galle o, e denndaangal kadi technicien ji galle o, gooto kala innde mum e yettoode mum, on calminaama, on njettaama. Aliou Kanté. Naam. Oɗo ko Buubu Yero Malal Demba Ousmane wiyetee, jeyaa ko to wiyetee Bonji Wambaaɓe. Bonji noon ko e département Bakel, kono ko région Tambacounda, ko commune nokku ɗo wiyetee Diawara, koye Lowo. Ɗum noon Aliou Kanté, bisimilla, konngol e yeeso ma. Buubu Yero, bisimilla maɗa e yewtere maɗa, yewtere wiyeteende Gerngal. Hannde pulaagu ma yirto hoore mum e yewtere Gerngal, ene yirtuno hoore mum ko ɓooyi. Kono kala mo nani oɗo Fantan ene anndi paaɗen koye ilo. Yewtere men Gerngal, Buubu Yero, hannde amin njiɗi kaalana banndiraaɓe hol ilo e yewtere maɗa Gerngal taw ko Pin TV. Aliou Kanté, ɓoggol Fantan aynaaɓe nayi so hoɗaama, Fantan noddi ko pulaagu. Pulaagu so noddaama, ilo yaladi jaaƴe, saadiga sangre boɗewal maakaama, pullo jelaaɗo e yele yele, o daña e dañe dañe, so fini omo oora e jaaɓi jaara, omo jofta e jaaɓal ganndeega, omo fuunoroɗi Ali Sow, Ali Gidali Sow, pullo tooro e Madina, pullo kala giwɗo e ilo Sow ɓuraani ɗum e pota, pullo kala mo iwaani e ilo so waɗi ka guwaɗaten koko kore kelɗe e laalaaɗe, kono wonaa yewtu hiikiinde. Sen kucce daarol ilo yaladi jaaƴe, saadiga sangre boɗewal maakaama. Haruna Moussa Dia, beltinen ɗo gorko Diawo o, e wondude e Daouda Moussa Dia, nde taw noon ko alaa sababu moƴƴaani. E weltinirde heen Abou Samba Diop, gardiiɗo galle o. Diop. En beltini heen kadi technicien ji meɗen dariiɓe ɗo, jooɗiiɓe ɓe, e yeeɓooɓe golle ɓe kala, en beltini ɗumen Aliou Kanté. Nde taw noon mi wiima ko alaa sababu moƴƴaani, kala mo yettaani Allah yettata sababu. Wallahi. Nde ɗo jonde saabi ɗum ko sababu gorko pullo gooto girlaajo, ni wiyee Diallo Salihu Oumar Bocar Boubou Fodiya. Fodiya, gorko Diallo. Girla Sam Binta Aysa Maram Toroɗo caɓili wulo bonna mbaɗa mbuɗu kuccita funnaange, gooto nelantaaki, afo kanda gora, afo ka njaajaan tan nagge ɓiro ɗam nagge kaaɗam. Gorko pullo mo bonnaani Paris, o bonnaani e nokku ɗo wiyetee Kaheɗo. Ko on gorko pullo woni sababu nde ɗo jonde Aliou Kanté. Nde ɗo jonde noon, sen jooɗiima nde hakkunde gaynaako e cippoowo, debbo pullo e gorko pullo, heɗiyanke Piindi TV, pulaagu o, hay gooto alaa mo ngoppuɗen. Sa naamnii mo ilo yaladi jaaƴe, saadiga sangre boɗewal maakaama. Eyyo. Gorko pullo o wannoo ko maayo larogal, o waɗi ɓokki burgal, o waɗi woyndu wadorgo, ko guulel yuman jallingeere, ko guulel fuɗɗi nayi, kono ko jallingeere fuɗɗi ngaynaaka. Larogal ngal ko larogal baddi, ɓirdugal ngal ko ɓirdugal eeri Mali Sihi Malaaɗo Soodi. Mali o ko labbo, Malaaɗo o ko pullo. Aliou Kanté, ilo yaladi jaaƴe honno ko to wiyetee Jaaɓi Jaara. Jaaɓi Jaara, to wiyetee Jaaɓi Jaara. Jaaɓi Jaara, ɗum koye leydi Mali tawetee, diiwaan Nioro du Sahel. So fini subaka o jooɗiima e jaaɓi jaara, o meeɗi waɗde fulɓe e wambaaɓe batu. O wi wambaaɓe e fulɓe omo waɗa batu, omo waajo hakkunde fulɓe e wambaaɓe. Sabu jamaanu no ara ko aakiri jamanuuji, kanko ɓila mo anndo hawrata heen. O wi ɓe ma sofru bambaaɗo nanngu sofru pullo suɓɓiɗa korlale fof geenol juuta saalifaaji daande. Ɓe ndewa e sira e duumaale jammbere barka e fukaaru mbeewa e mbaalu. Ɓe naata e nder raay banni ɓe ndonka ko ɓe ndokkondira e nder nayi so wonaa gonno meel meel to nder nayi. Ɓe mbii mo lettiri booli tumaane jaaɗi sanu ba gatol firan min ko woni gonno meel meel e nder nayi hakkunde fulɓe e wambaaɓe. O wi bambaaɗo fini subaka dawa ara jippo pullo o. So on pini subaka kollaama ngaari ndunguuri mbaayeeri. So ndi humtaama to johde to ndi dogana galleeji, so ndi ari ndi heɓa tugu nder rewɓe ngurata ndi daroo gattoɗo en coppa kam hamgol mayri ngitta heen tenɗe e koydi. O wi ma bambaaɗo ko ndi ɗo tawɗaa ɗo, sa nawi ndi ka bambaaɗo alaa ko ndi feewnanto ma, sa woppi ndi ɗon alaa ko ndi gollanto pullo o. Bajo on ñalngu nanngaari gorko pullo o. Ɓe mbatti batu maɓɓe ɗiɗaɓo e jaaɓi jaara. Jaaɓa gallege ɗo. O wi jamaanu na ara ko wattan jamanuuji kanko ilo yalladi jaaɗi saadiga sangre boɗewal maakama mo anndo o hawrata heen. Ma sofru bambaaɗo nanngu sofru pullo suɓɓiɗa korlale fof geenol juuta saalifaaji daande. Ɓe ndewa sira e duumaale jammbere barka e fukaaru mbeewa e mbaalu. Ɓe naata e nder raay bani ɓe ndonka ko ɓe ndokkondira e nder nayi. Yewtere gergal. So wonaa tawi ko njangtu. Ɓe mbii mo lettiri booli tumaane jaaɗi sanu ba gatol firan min ko woni njangtu hakkunde ñaagunde fulɓe e wambaaɓe. O wi bambaaɗo arda haala tawra dimo o haala. O wi jottoɗaa e dimo o, nawma haa caggal galle wiya bambaaɗo. Hikka de ndungu o moƴƴaani, naamnu wuro ngo. Bukari Siidi bonni gerte njuuma njuum naate e gawri, naamnu wuro ngo koye jalam he loriimi hikka ndungu o moƴƴaani. Sa naamnii mo wuro ngo dimo ma aybi aybi tawa haaju ma feewaani. On ñalngu nanngaani Jallo Hasan Yolleti Ceerno Cukalel gorko pullo mo haɓetaake haalata mbonka o. Gorko pullo baawɗo bakkiliiɗo mum tawa kilande jaɓi leeɓande ñeeñɓe pullo bambuɗo bambu yero malal o Jallo. So Ceerno wiyaama yo noddu Allah, o noddi Allah, Allah nootaaki. Ceerno o laaɓaani walla o laaɓaa ko o waɗata ko. On gorko pullo weltinaama e yeewtere Jallo. Batu maɓɓe tataɓo e jaaɓi jaara, kanko ilo e ladi jaaƴe saadiga sangre boɗewal maakama. O wi ɓe ko jamaanu no ara wattan jamanuuji, kanko ilo mbo anndo o hawrata heen. Ngati ma sofru bambaaɗo nanngu sofru pullo suɓɓiɗa korlale fof geenol juuta saalifaaji daande. Ɓe ndewa sira e duumaale jammbere barka e fukaaru mbeewa e mbaalu. Ɓe naata e nder raay bani. Ɓe ndonka ko ɓe ndokkondiri e nder nayi. E so wonaa tawi ko ñaagunde lawɓe e wambaaɓe. Ɓe mbii mo lettiri booli tumaane jaaƴe sanu ba gatol firan min ko woni ñaagunde lawɓe e wambaaɓe e nder nayi. O wi wambaaɓe ngardata ko haala tawra dimo o ko haala. Ɗum wiyetee ko tribunal, nafata ko ñaawdeteeɗo, nafata ñaagotooɗo. On ñalngu noon nanngaani gorko Njaaw Dalle e Biraan Sow e wuro Gelaaji Alfa Kay Mamudu Demmo Yeri Haara woni Jaayaaya Moodi Bilaali. Gorko pullo mo bonnaani e kaay Sambala Haawa. Wiya gorko pullo o président Tabital Pulaagu, mi wiya mo maire commune. Jaawa Jah. Aduna ko golle tan. Batu maɓɓe nayaɓo e jaaɓi jaara, kanko ilo yaladi jaaƴe. O wi ɓe ko jamaanu no ara wattan jamanuuji, mo anndo o hawrata heen. Ma sofru bambaaɗo, nanngu sofru pullo, suɓɓiɗa korlale fof, geenol juuta saalifaaji daande. Ɓe ndewa sira e duumaale, jammbere barka e fukaaru, mbeewa e mbaalu, ɓe naata e nder raay bani, ɓe ndonka ko ɓe ndokkondira e nder nayi, so wonaa jaaƴe nayi to nder nayi. Ɓe mbii mo lettiri booli tumaane jaaƴe sanu ba gatol firan min ko woni jaaƴe nayi ne to nder nayi. O wii nge yaa nge haa heɓi duuɓi 17, nge fiyata, nge fiinata, nge ɗaccata piinooji piina. So nge leliima nge immotaako ma caafal naange wula e ɓanndu magge, so nge dawi nge heɓata hoore, nge heɓɓataako hakkunde, ko dowrotol nge ñallata. Julanki yiɗa buuse haa jaaka. Bambaaɗo roɓɓaama wiyee coow ñalla waala. Ɗin mbiyetee ko reeno caangol Aliou Kanté. On ñalngu nanngaani arɗo dono woyta kosam dañe. Kanko ilo yaladi jaaƴe saadiga sangre boɗewal maakama. O waɗi maayo larogal, o waɗi ɓokki burgal, o waɗi woyndu wadorgo. Buulel yuman jalliŋeeri fuɗɗi nayi fuɗɗi ngaynaaka. Bambaaɓe tawi mo to wiyetee jaaɓi jaara, ɓe ngari ñaagaade Hammadi ilo yaladi jaaƴe saadiga sangre boɗewal maakama. Jooni ko baruuji ɗi waɗanoo ɗi fof, wambaaɓe ngari ñaagaade mo kanko. Wambaaɓe ngimmi ngari ñaagaade Hammadi makko. Hammadi makko, ɓiyiiko. Ɓiyiiko. Hammadi makko ɓe ngari ñaagaade hannde. Ngari ñaagaade Hammadi makko, si wiyee Hammadi ilo yaladi jaaƴe saadiga sangre boɗewal maakama. Bisimilla maɗa. Wambaaɓe mbaɗi hiirde, hiirde nde jenngi no feewi, Hammadi ilo ne leli hay huunde o haalaani. Kanko ilo yaladi jaaƴe saadiga sangre boɗewal maakama, o wi Hammadam. O wi mo naam, o wi ar janngu baŋan, dono baŋan, sowa ɓire, sowta ɓire, wuurna ɓiyum, wuurna ɓiyum ma janaar. O wi baaba mi nanaani ko kaalɗa. O wi mbimi ya janngu baŋan, dono baŋan, sowa ɓiye, sowta ɓire, wuurna ɓiyum, wuurna ɓiyum ma janaar. O wi ngitta nagge ndokka wambaaɓe. O wi baaba, baaba makko wi mo naam. O wiyi min mi waawaa ittude ɓiɗɗo nagge mi rokka bammbaaɗo, sabi nayi mbeli gila e combe lombe, saka nde ɗi ngonti goongira e goonga. Hammadi haaldata ɗum e baamum. Kanko e baa makko o haaldata ɗum. Bisimilla. O wi baaba mada yaani sukaaɓe fulɓe ne coppolita nayi leɗɗe nde. Gooto kala ne haɓitoo nagge goɗɗo, haɓe piindira e nayi leɗɗe, haɓe ngaañondira. O wi mi yii kay. O wi mi waawaa ittude ɓiɗɗo nagge mi rokka bammbaaɗo baaba. Hammadi ilo wi mbo Hammadam, Hammadi wi mbo naam. O wi so pullo jogii mo o hiisi fof e nagge nde rokkirta nagge, haalnam ko njiiɗaa e nayi ko mi yiyaani heen. Nayi, miski. O wi mbo baaba ilo yaladi jaaƴi saadiga sangre boɗewal maakaama, wi mbo naam. O wi sa fini subaka a dawi wuro nayi, a ƴeewi nagge ma nge ɓuroɗaa yiɗde e nayi he, a hunndini nagge nge, nagge nge muynini haa gool o tottini, a roɗiima gool o, a nanngi ɓirdugal ngal, a sori nagge nge, a waɗi ɓirdugal ngal to ɓurnoɗaa hoolaade e hakkunde terɗe ma, a ɓiri ɓirdugal ngal haa heewi, a sortiima nagge nge, a tuppi ɓirdugal ngal e larogal he, saɗa wonde e debbo pullo mo njiɗɗaa to jofnde to. A yiyaani son kaaldi, so ɗum ɓeñodiri, sa fii mo hello e hakkille, ɗum haɗataa mo roonaade o nawta larogal ngal galle. Ino wi mi yii kay Hammadam. Kono so pullo jogii mo o hiisa fof e nagge, waawa rokkirde nagge, Hammadam janngo baaŋaan. O wi mbo Hammadi ilo yaladi jaaƴi saadiga sangre boɗewal maakaama. Naam. O wi mbo naam, o wi a e yaani ƴeewa nagge ma nge ɓurnoɗaa horsinde, nge ɓurnoɗaa yiɗde. O wi eey. O wi kondina gool mum muyna haa tottina ndaɗoɗaa gool o, ƴetta ɓirdugal ngal mbaɗaa to ɓurnoɗaa hoolaade e hakkunde koyɗe ma, ɓira ɓirdugal ngal haa heewa. O wi eey. O wi mbuubu diwa juro hakkunde ɓirdugal ngal e koyngal ma, yara haa reedu mum heewa diwa taw wiyataama albarka Hammadi. O wi mi yii kay baaba. O wi Hammadam janngo nayi. Meere ñaami may nayi. Meere ñaami may nayi. Haalnam ko njiiɗaa e nayi ko mi yiyaani e nayi. O wi ko baaba, o wi mbo naam, o wi tawi ka gaynaako pullo baawɗo nayi, beltotooɗo e nayi, joom nayi. O wi saanga nde aynaaɓe nayi mooroto. O wi so tawi woni a fini subaka a dawi aɗa mooro jubbi biyeteeɗi balaminaaji ɗi, sa leliima e koynde debbo pullo mo njiɗɗaa, debbo pullo nanngi sukunu ma ndu, sanci ɗum haa leeɓol fof daroriima bannge, ƴetti tawre nebam keccam fawe hakkunde hoore ma he. O wi baaba a yaani ɓuuɓol ngol daroyto ko segene feɗeendu wordu koyngal. O wi Hammadam mi yii. O wi baaba mi waawa ittude nagge mi rokka ɓiɗɗo bammbaaɗo. Haa jooni kanko e Hammadi ilo o mbaɗda. Ilo wi mbo Hammadam, so pullo jogii mo o hiisa fof e nagge de rokkirta nagge. O wiya yaani to debbo. Baaba ilo wi mbo naam. O wi so tawi ka gaynaako baawɗo nayi, a fini subaka a dawi a ñaldoye nayi ɗi ladde gila subaka haa naange nge raŋtani alaa sara. O wi aɗa faati to jofnde, aɗa wonde e kaabi dikki ɗi ene cawndi ma ne ndoga. Ɓiɓɓe ɓe ne njaaboo to duumaali to, taɗa wonde e haange, yeyre mum ne ŋaaŋi e ɗiɗi ne ɓirto, ene huura goolo ne jaaboo to duumaali. O wi mbo eey, o wi baaba mata yan ɗo no wayata e gaynaako nayi, tawi ko baawɗo nayi beltotooɗo e nayi. O wi Hammadam, Hammadi wi mbo naam. O yaani hono ngeen haange dikke to oore ladde, yuɓɓito e gasɗe doldolɗe, koyngal mum hela, waala toon pobbe e barooɗe, ñaama ɗum haa kaara, njaha mbiyataama albarka Hammadi. O wi mi yii, o wi Hammadam janngo nayi, meere ñaami may nayi, haalnam ko njiiɗaa e nayi, ko mi yiyaani e nayi. O wi mbo baaba ilo yaladi jaaƴi saadiga sangre boɗewal maakaama, wi mbo naam. O wi so tawi ka gaynaako baawɗo nayi beltotooɗo e nayi, a aynoyi saanga dabbunde, beeli ladde fof kori, heddi ko weendu wooturu, yehi haa yardaano, yonti nayi ɗi kibitiima e oorol, ɗi ndoktana yardaano. O wi ɓuji colɗi ɗi e gay jaali ɗi e ñalbi ɗi ne ndiwana cawndo ma, eɗi pettodira koyɗe, ɗi ndogana ndiyam ɗam ne uura, aɗa harto nayi ɗi ene ndutto caggal ma. O wi baaba mata yan ɗo no wayi welde gaynaako, tawi ko gaynaako baawɗo beltotooɗo e nayi. O wi Hammadam mi yii kay. O wi Hammadi ɗoon ɗi caŋata dimo, ɗi ndiwa, ɗi pettodira koyɗe, ɗi mbiya watta kullaaji ciftore e joom mon, ko min yimɓe arɓe kono ko min ɓennooji. O wi Hammadi, Hammadi wi mbo naam. O wi so pullo jogii mo o hiisa fof e nagge rokkirta nagge, haalnam ko njiiɗaa e nayi. O wi mbo Hammadi ilo yaladi jaaƴe. Hammadi wi mbo naam. O wi tawde haala meɗen heewi, miɗo naamni ma geɗe tati walla geɗe ɗiɗi. Miɗo naamni ma holno nayi mbiyetee, miɗo naamni ma holno nayi njettetee. O wi baaba mi anndaa. O wi nayi mbiyetee ko ndey, o wi njettetee ko mande. Ndey kaari en ne keɓi nayi, mande kaari en ne ngayni nayi. O wi larogal maggal yettoode nde ko yummum e baabum fof meeɗi. O wi ñande njaaɗa jofo nayi ma fof a yiyat caggal majji ɗo won ngene heƴa. O wi so pullo wi rokkondirta e bammbaaɗo ko ma hebbina ngel. Ɓe kebbi ɓe rokkondirta ñande njaaɗa jofo nayi ma fof a yiyat caggal majji ɗo won ngene heƴa. O wi mo Hammadi, Hammadi wi mo naam. O wi tawde haala meɗen heewi, o wi miɗi naamnaade ma geɗe tati e nayi, kaalanaa kam ko ɗe ngoni. O wi Hammadi, Hammadi wi mo naam. O wi ko leppata e kine nayi ko aɗa anndi? O wi wallahi baaba mi anndaa. O wi leppata e kine majji ko gonɗi yuman gaynaako nayi saanga nde ɗaɓɓooɓe kawri e jogiiɓe to leyɗeele geereen Hammadam. O wi aɗa anndi ko ɗi njahata ɗi ŋaƴƴa ko, ko woni? Hammadi wi mo mi anndaa. O wi ko ɗi njahata ɗi ŋaƴƴa ko, ɗum ko pele jehoowo duwaaw gaynaako nayi no koyɗe mum ndillirta ni, ɗum woni ko ɗi njahata ɗi ŋaƴƴa ko. Hammadam aɗa anndi ɗum? O wi mi anndaa. O wi Hammadam janngo nayi meere ñaami may nayi. Janngo baaŋaan dono baaŋaan so ɓire sow to ɓire wuuro. Serti de Hammadi hokkat nayi. Janaan. Hammadi Ilo Yaladi Jaaƴo o wi mo baaba, Ilo wi mo naam, o wi so mi fini subaka mbiɗa jannga baŋan, tono baŋan, sowa ɓire, sowta ɓire. Mi fini subaka kanko Hammadi Ilo Yaladi Jaaƴo o wi wammbaaɓe e maaɓuɓe e lawɓe e wayluɓe e maccuɓe yo ɓe mbaɗɗo, ɓe mbaɗɗiima ɓe ndeggodiri e Hammadi Ilo Yaladi Jaaƴo, Sadiga Sall boɗewal maakaama. Hammadi hankadi ari felliti. O felliti. Ɓe ngari ɓe kawre e aynaaɓe njoyo. Gooto kala ne wonde e cabbi joyi. Ɓe calmondire e aynaaɓe haa saɗi o joofi, o wi ɓe onon ne mo jeyi ɗi nayi. Ɓe mbi ɗi de ko nayi Ilo Yaladi Jaaƴo, Sadiga Sall boɗewal maakaama, miɗen nana pullo o, kono min nganndaa pullo o. O wi wammbaaɓe keede ɗiɗo, wammbaaɓe keede ɗin ɓe ɓenni. Heen sawru. Ɓe ngare e aynaaɓe nayo. Gooto heen fof ne wonde e cabbi nayi. O salmondire e aynaaɓe haa saɗi maɓɓe joofi. O wi aynaaɓe onon ne mo jeyi ɗi nayi. Ɓe mbi ɗi de ko nayi Ilo Yaladi Jaaƴo, Sadiga Sangre boɗewal maakaama. Miɗen nana pullo o, kono min nganndaa pullo o. O wi maabuɓe suudu baade keede ɗiɗo nayi. Maabuɓe suudu baade keede ɗin. Ɓe njawti. Ɓe kawre e aynaaɓe tato, gooto kala ne wonde e cabbi tati. O salmondire e maɓɓe haa saɗi o joofi. O wi aynaaɓe hol mo jeyi ɗi nayi? Ɓe mbi ɗi de ko nayi Ilo, miɗen nana pullo o, kono min nganndaa pullo o. O wi wayluɓe keede ɗiɗo, wayluɓe keede ɗin ɓe njawti. Ɓe ngare e aynaaɓe ɗiɗo, gooto kala ne wonde e cabbi ɗiɗi, ɓe calmondire e aynaaɓe haa saɗi maɓɓe joofi. O wi ɓe onon ne aynaaɓe mo jeyi ɗi nayi? Ɓe mbi ɗi de ko nayi Ilo Yaladi Jaaƴo, Sadiga Sangre boɗewal maakaama, miɗen nana pullo o, kono min nganndaa pullo o. O wi lawɓe keede ɗiɗo, lawɓe keede ɗin ɓe ndutti ɓe ngarti. Nde ɓe njotti kanko Hammadi Ilo wi omo haala, baa makko wi mbo Hammadam, o wi naam, o wi hay sa haalaani yalte yeeso ma. A janngi baŋan, sabi mi yiɗi ɗum e yeeso ma. Hay sa haalaani mi anndi a janngi baŋan. Kanko Ilo Yaladi Jaaƴo, Sadiga Sangre boɗewal maakaama. O noddi wuro ngo ari, o wi yo ɓirane kaabi dikki. Nagge jaabtinge fof woto ɓire heen, o ɓirana kaabi dikki. O addana conndi maaro, o jiiɓi kosam kaabi dikki e conndi maaro. Holi kaabi dikki? Kaabi dikki ko wiige tan nge ngannduɗaa tawa koye dikkuru muɗum yaarata. E tawa nagge fof yaarata ko dikkuru. Tawa nagge fof ko dikkuru mum yaarata. Ɗum woni kaabi dikki ɗi, o ɓirana kaabi dikki, o wi jaabtinge fof woto ɓire heen. Kala nagge jibinge laawol, laabi ɗiɗi alaa heen. Alaa heen. Ko dikkinge tan. Dikkinge tan. Yo, ko yewtere Gerngal. O ɓirana dikki ɗiɗi. Eyi. O jiiɓdi kosam ɗam e conndi maaro, o mahi tata. Ɗum woni ko nanata tata jaaɓi jaara, waɗi tata ka dammuɗe nayi. Tati ko nayi mamaaɓe ne kaala. Tata ka nanata ne haale ka. Ka mahira ko ɓurɗam e gawri. Conndi maaro. Ka mahira ko kosam kaabi dikki e conndi maaro. To wiyetee jaaɓi jaara, o waɗi tata ka dammuɗe nayi. O waɗi damal hirnaange, o waɗi damal funnaange. O waɗi damal sahal, o waɗi damal ɓareeri. O wi damal funnaange ngal, so fulɓe pini yo ngimmo hirnaange, ndewa e damal hirnaange he njaltira funnaange. Pulaagu kala gaynaako jiɗɗo danndude, jiɗɗo dadde danndude, danndiroyta ko funnaange. Haa jooni ɗum woni woodi. O wi wammbaaɓe e maabuɓe suudu paate e lawɓe e wayluɓe, yo ndewe ngal damal, ngabbo pulaagu, o wi ɗum ɗo fof ko pulaagu yiiloto, so yitaani pulaagu wuurata. Wuurata. O wi damal ɓaleeri ngal, o wi pobbi e barooɗe, e boyiiji, e boyinnaaji yo ndew heen, ngabbo pulaagu, ɗum ɗo fof ko fulɓe njiiloto, kala heen ko yiyaani pulaagu wuurata. O wi damal baŋŋe sahal ngal, yo ɓe ngoppu ngal, kala ko yaltiri toon omo tenkira fulɓe banndiko en, kanko Ilo Yaladi Jaaƴo, Sadiga Sangre boɗewal maakaama. Aduna ko meeɗi tan kono haari alaa heen. O soodi manoore caggal jamaanu, aduna ko golle. So neɗɗo wuuri duuɓi 100, e nder duuɓi 100 ɗi alaa ko o waɗi, so maayi o majji. Sinno neɗɗo wuuri hay sinno ko balɗe tati, e nder balɗe tati ɗe won ko golli ko leñol ngol ne yiya, walla won ko golli ko ne haale, walla won ko golli ko ne nafta leñol ngol, hay sinno ko e nder balɗe tati o maayi, o wirni kono o maayaani kante. Bisimilla. Yeeɓiyankooɓe yewtere mon Gerngal, Pin TV. Hannde mon mbi Aliou Kanté muuɗi no feewi, mi deƴƴi ko juuɗe mon ndaara gorko bambaɗo o. Sabi addi mi ndaarde gorko bambaɗo o, mboɗo anndi mbawka makko to tolni e pulaagu. Mboɗo anndi mbawka makko to tolni e hoɗdu. Kono Buubu Yero Malal hannde men arde jooni, caggal nde naatɗa calminɗa banndiraaɓe e sehilaaɓe enen, en mbaɗa ɗon diftal calminen debbo cuballo mo bonani ngel mayaani ƴiiƴam. Woni Hajja Rougui Babel Sall, debbo mo Tiggere. O kam Aliou Kanté ɓayde huskondire e Buubu Yero Malal, ko min ñaantan ma. Min hokka ma dolla ko ñaantorɗa. Nan. E yewtere men Gerngal, mi wona yummum yewtere Gerngal nde. Ɗum noon hannde, ñalawma hannde o, o inniraama yummo, o woni yummo e nder yewtere Gerngal. Kanko ñaanti en, o wen ñaantoro oɗo dollake, mbaawen huccondirde. Ɗum noon mbiyen mo Seydi Sall. Joom suudu Abou Diop, en mbii mo salaaki ko Allah haali, salaaki suudu baabum, salaaki yonta mum. Ko wona ɗum ko Buubu Yero Malal, fulɓe ne keewi nandema e nder Koya. Aɗa abbo fulɓe e nder Koya, e nder jofndeeji, ko ɗum keewɗa nanede. Kono waɗi ɗo fatara ka majjuɗo renndo ngo. Nattuɗa yiyeede e nokkuuji he, holto keewnoɗa e winndere nde? Eyi, Aliou Kanté, Bambaɗo ne wirno tan kono majjata. E sahaa nde ɓenni ɗo, ɓurmi waawde yaarude ko e leydi Mali. Allah resi en, reeni en, mi waɗi e Mali wayasuuji keewɗi. Nde ngartumi e Mali noon, Allah reeni en, njooɗiɗen ɗo haa hitaande 2014. Ngimmimi ɗo, naatoymi leyɗeele Europe, njaami France, gila on sahaa ko toon keelmi. Ngartumi e nde ɗo hitaande meɗen maayde. E kono mi wirni tan, kono mi woɗɗaani, nde taw noon Bambaɗo so dawi ladde nde e wuro ngo fof, min ngabboto tan ko pulaagu. Pulaagu. Firti ko fulɓe wonɓe, wonnooɓe ɗo ɓe, ko ɓen ngoni France. Wonnooɓe ɗo ɓe gila hanki ko ɓen tan ngoni France. Eyi. No wadde en calmini toon Salif Diallo, gorko pullo. En calmini kadi gorko mo ngannduɗaa kañum woni gallunki mo kartal gallani e junngo muɗum. Mi wi kala gorko gallunki mo fooɗidirano kutirɗi yo ɓam. O woni kañum woni Ifra Karfa Sow, gonɗo France, kanko joom suudu, en calmini mo jibinaaɗo Sow. Ko wona ɗum ko kala pullo kaalo, bambaɗo kaalo ilo, ene heewi hoɗde Fantan. Fantan kam ko ilo jeyi Fantan walla o yoddu heen? E Aliou Kanté, ilo yalati jaaƴe Sadiga Sangre boɗewal makama. Hay so tawi o jeeya Fantan, inde makko bone Fantan. Kadi so mi yiɗi mi wima ko kanko jeeyi Fantan ni. Sabi Fantan so hoɗama tan wiyete ko ilo yalati jaaƴe Sadiga Sangre boɗewal makama. E Fantan noon ko wudere raneere. Aɗa anndi wudere raneere, so tawi a jogiima saabunde ma e bula ma, aɗa wuppa ɗum tan, ɓeydoto ko rawnude. Rawnude. Sa wuppi a tulma. Fulɓe fof ndenndi pote Fantan, kono ɓurɗo waɗde fof ɓura haalede, ɓurɗo wuppude, ɓurɗo bulde fof ɓura heeroraade. Wudere raneere wutte ma o jooni, so tawi a woppiimo o tulmi, a wuppataamo, ko ni tan ngoppirɗaamo, so mo rawnuno, so ɓooyi tan on tan rawnude. O ɓeydoto ko ɓawlude wona. Kono jogiiɗo saabunde mum e bula muɗum no wuppa fof, on ɓuri waawde yodde wutte. Fulɓe fof ndenndi fote e Fantan, ɓurɗo gollude fof noon ɓura heeroraade. Wadde kaalo gooto ko nafata gawlo gooto wi kam, Aliou Kanté, ba gawlo waawi janngude asko, kono ɗigginte asko ko joom asko. Ko ma wona moƴƴo, ma naftu. Fantan e ko noon wayi. E fulɓe fof pote Fantan, kono ɓuri naftu kañum jeeyi Fantan. Ɗo e jooni jooni ko France ngonɗa, a arti e leydi ndi, mbele ka dutti e nder Koya, walla haa jooni koye laawol ngonɗa? Nde ngartumi ɗo e leydi ndi, mi waɗi ɗo hitaande, Allah ittimi ɗo, duttimi leydi Mali. Aliou Kanté, njaami salminoyde banndiraaɓe, sehilaaɓe, pulaagu kadi, ɓe njiyannoomi gila hanki, ɓe ngoodondiri, ɓe ngoowondiri, ko yiɗde woni hakkunde amen. Njiidumi e mumen ko Allah hoddiri, Allah ittimi toon, artirimi ɗo e leydi he, Allah addimi ɗo e Dakar, capitale Sénégal, kadi miɗo yiɗi ruttaade Paris, mi yaha kadi mi yiyoya banndiraaɓe wonɓe toon e sehilaaɓe wonɓe toon ɓe, ko ɗum woni ngol ɗo laawol. Moƴƴi, yewtere men, yewtere Gerngal e yeeɓiyankooɓe hannde woni koɗo men ko Boubou Yero Malal to Bonnji, e nder diiwaan mo ngannduɗaa kañum woni Falnde Kanel, nde Falnde Bakel, njafɗon, e nder wuro ne wiyee Bonnji, taw ko e nder commune mo Gabou. E ko noon de, tawi ko e nder hettere Lowre. Commune Diawara. Koye commune Diawara, taw ko hettere Lowre. E leeɓol ngol nannguɗaa jooni ngol. Hannde mi wiino yewtere Gerngal mi heewata namde no feewi, kono sahaa fof woda nganndu. Kono hoko mbaɗa yewtande yimɓe banndiraaɓe? Ɓayri Ilo e Hammadi Ilo e ndugdi ɓe kaaldi haa Ilo foltimo mo, o holli banndiraaɓe pulaagu ko nafoore woni neɗɗo. Ko woymaade o ɗum yawnata ɗanniiɗo. Ɗum noon Hammadi jaɓi tottirde nayi, caggal nde baabiraaɗo waajii mo. Nde Demba Hammet Sile Amadou Nalla heewi wiide, so tawi dimo wi dokkal ne harmi, walla ganndo wi dokkal ne harmi, woɗɗaani e Quraana walla facciraani suurata woddi he, sibu Allah yejjiraani haalde hakkunde hokkooɓe e hokkooɓe. Ɗon noon en calminii ceerno mo ngannduɗaa kañum woni jontaaɗo o, ceerno moƴƴo, woni ceerno Cheikh mo ceerno Alpha Aliou Thiam. En mbiyii mo Thiam, kanko e galle makko fof, e dental makko fof. Ko ngannduɗaa jokkande banndiraaɓe. Ngol ɗo ɓoggol wiyetee ko Garba. Garba. Garba ɗo hoɗanaa ko Garba. Garba wiyetee, hoɗanaa ko Silaamaka, arɗo Silaamaka. Ɓe mbiya mo Pullo Kori Maama, Kenke Maama, Yelle Yal Maama, ɓe mbiya mo Giɗaaɗo Kunngo Ted Yelle, Aljogooru Dikkotaako Yal Maama, ɓe mbiya mo Pullam yiɗanaama baasi ma ñanaani ma baame saka baaba, ɓe mbiya mo Dikkotaako Maama, kono ko woyni Falaadu Gaawe. E mbeltinen ɗo noon maire commune, Ba Huseyni Demba, gorko gallunke mo bonnaani Ba. Ko jere o. Gorko gallunke jooɗɗo, paɗɗuɗo e nder ngalankaagal. Yimɓe Huseyni Ba. Gilli kadi no feewi. Nde taw noon aduna ko golle tan. Kono mi yejjitta to ɓoggol Garba hoɗetee ɗo, Jibi Oldu Bohum Dulo Kawel Buulo Malal Somdaade Birom Bungu, Ifra Ajiratu Aysata Bohum Dañ Jam Oolel, gorko pullo dañɗo jam haa heewi jaɓire ndeede jam. Pullo Ba. Mbiɗa hol jeeɗi leeɓol ngol? Hoɗanaa ɗo ko Yero Maama. Yero Maama. Eeyi. Hoɗanaa ɗo ko Yero Maama, mbiya mo Koddo Oolel Buso Lolle Ŋeeje, mbiya mo Woyndu Falaandu Gaawe, so ganndo arii taaro mbo anndaa, so arii yerto heen halko. Pullo haɓaama ɗiɗi e njoorndi wootere e maayo jaaliima, pullo fooli yaadaani e gacce, ɓe mbiya mbo waara leɗɗe kecce 10 mbaawaa kono gooto hattanaani. Ilo kam ko jaabal, jaaɓe gannde, jaabal gannde ko ɗo no hoɗi, walla caggal e nguurndam makko hoɗi wuro wonngo, walla mo sinci gure goɗɗe? E Aliou Kanté, Aɗa anndi aduna waɗi tan ko geɗe, geɗe waɗi ko haalaaji, waɗi ko sifaaji. Gooto fof no jannginira. Wallahi. Ko ɗum waɗi so tawi a jannginaama aan Aliou Kanté, a jooɗiima a haali ko njannginaɗaa ko, so tawi ko goonga, ko Allah ɓuri anndude, so wonaa goonga, ko Allah ɓuri anndude. Kono noon jannginɗo ma o, koko janngin ma ko ndewata kadi ko ɗum goongɗinta. Hay gooto noon woto yeddu ko haalata, hay gooto wi ko jannginaa ko wonaa goonga. Aan noon goongɗin ko jannginaɗaa ko, so ko goonga ko Allah ɓuri anndude, so ko wonaa goonga ko Allah ɓuri anndude. Sabi ko haaletee ko, ko ɓuri heen heewde en kawraani, en nanat tan e jaŋdeeji. E ilo minen ko min njannginaa heen ko, ɗo jaaɓal jaara ɗo, jaaɓi jaara ɗo, ko ɗo jaaɓi jaara ɗo, ko ɗoon wuuri, ko ɗoon o maayi. Maayi, eskey. Haa hannde min mi yaɓɓi koyɗam haa ngar min jaaɓi jaara. Wuro ngo nana funnaange, wuro wooto ne wiyee Yereera, koye Ñooro laamiingo juulɓe. Mi ari haa ɗo wuro ɗo tata ka haa hannde batte mum ne heddii ɗoon. Ayi, a yaari toon koyngal maaɗa. Eyi, wonno baaba mum heewiino, so tawi a yii nanɗo, aɗa waawi nanngude nanɗo haa tiiɗa. Kono nanɗo so regginiima haa holliima jiiɗo, oppu nanɗo nannga jiiɗo. Aan yimɓe mbaawi teɓɓaade ma, ɓayde yehi haa toon a yiiri, a yaari koyngal, yaari toon. Koyngal am njottoriimi jaaɓi jaara. Wuro ne wiyee Yereera, woni ko funnaange Yereera. Mi ari haa ɗo jaaɓi ɗo jaati. Ɓe mbi kii woni jaaɓi jaara, batte tata ka hannde na heddi ɗon. Heddi ɗon. Yewtere mon, yewtere Gerngal hannde en calminii pulaagu no feewi. Ɗum noon no koɗɗa ɗo, en calminat gorko pullo Daouda Moussa Dia, mo mbiyami cewɗo mo heege sewnani, premier questeur à l'Assemblée nationale, kadi ko maire commune mo Rokhaya. Ɗon calminten gorko mo ngannduɗaa kañum woni Seeku Mamoudou Lawel Afo Hebbiyaaɓe, gorko pullo coodɗo oto wiye yo ñeeño nattu yaarude koyɗe e nder Dakar, en mbiyamo Dia kanko e wondi makko fof. Ko wonaa ɗum ko yewtere men, yewtere Gerngal. Holko mbaawɗaa waynoraade, ndokka banndiraaɓe aadi ma wattu yewtere wonde? Mbaawmi waynoraade e yewtere Gelongal. Gerngal. Gerngal. So wiyaama yewtere Gerngal tan pulaagu naati. Sabi hay mo nani konngol ngol ne anndi ko konngol pulaagu. Mbasiytoomi banndiraaɓe ɓe tan ko yo ɓe tinno. Kala ko neɗɗo yiɗi, walla kala ko neɗɗo immini, walla kala ko neɗɗo fuɗɗi, yo tinno o tabito e ko o fuɗɗi ko. Kala ko neɗɗo gollata, yo tinno o tiiɗo e ko o gollata ko. Pullo Fuuta wi, saɗa haala, haal haa wela, saɗa golla, gollu haa yiyee. Nan. Ɗum noon, yewtere moɗon, yewtere Gerngal, en calmini technicien ji ɓe ngannduɗaa kañum woni Thiat Waalo, en calmini kañum woni Amadou Touré, e mo ngannduɗaa kañum woni Samba Diop, gardiiɗo golle ɗe, e mawɗo men Abou Samba Diop, gardiiɗo Pindi TV, e Leyla Ndiaye, en calmini kamɓe fof. Yewtere mon, yewtere Gerngal, ari ɗo e waynaade, e haa sahaa goɗɗo so hawre men e Allah, kono Boubou Yero hokki on aadi so hawre men e Allah, so faaraani, ma en mbattu yewtere wonde. Ɗum noon, joginoo konngol ko gorko mo ndennduɗo Kañel Toɓere ga jannga niwno, ñeem kono sar ceene walliti ƴoogooɓe. So tawi won ko feewi immi koto Allah, so tawi won ko ooñi heen ko min woni mo feewaani. Assalamu aleykum wa rahmatullah.